هجرة السعداء نعم ورحلة الشهداء نعم فرغو ملابي نعم كيرندول ولا بيا دانغال نعم شهودين نعم gonnoɗen ko e page woni hello sappo e jeeɗiɗi ɓe gon hello gonnoɗen o wi deftere nde waɗi ko dame jeetati e nokku caggal dame jeetati ko adi dame jeetati ko nokku ɗo aɗa wittoya ɗo aɗa yiiloyo hoko woni sababu min ceerno mbimi alhaji aali diine teddirimo wonde ɗo windande hande mo haala hen dalil makko nde wonno mo andi ma won keɗo yiiɗo ɗum ɗum mawna e muɗum i wowi kay mataw ko alhaji aali teddiri diina l'islam kono diina o ko kanko teddiri yiye he ko foti kay ko weyde jeeyaɗo Allah o teddiri ko diine o kono diine o teddirimo omo haala dalil makko kanko ceerno hoko woni sababu ha mbimi diina l'islam teddiri ko alhaji aali kadi min Mouhammad Saïd ko min innirimo Izzuddin wona goɗɗo ko min ceerno wimo Izzuddin mi jiimomi jiimi sifa makko jiimi laaɓal ngal jiimi senare nde jiimi sunna o jiimi noon e hirta jiyaɓe Allah ɓe mbimi o ko Izzuddin o diina teddirimo tawno ceerno mbe aɗa yiimo ma en garo hen fof no ceerno yiirimo tuumnude fodde ujunnaje won wiyama ko ujunnaje tata wi won ko ujunnaje jeeɗiɗo fo annani ɗumen e l'islam kadi fof o hokki ɗumen laawol tijjaniya cinca wuro ma caggal wuro ma kadi cinca gure sappo alhaji ali mi yaltude aduna o cinci gure sappo wuro hen fof o waɗi hen almudo o waɗi hen dul alqur'ana no waɗi jama woni kala feroɓe aroɓe ɓe hen o jaɓɓo ɗumen ɗo Madina ɗo heddiɓe o wiya ɗumen e jagure keddiɗe waɗi hirnangue Madina becce won ɗon ko Madina Alpha Saadou kanko sincingol wuro funnangue Madina woni Giroyero worgo Madina woni Misra Madina Alpha Saadou o waɗi ɗon ko almudo makko wiyete ko Alpha Saadou Giroyero ko ceerno Bocar wonno ɗo ceerno Bocar hakkude makko ceerno men calmino Seydou hunde mawde ne wonno ɗo ceerno ala ko waɗanno hayde feri ɗo nde sona taw disima ceerno Bocar o wiyata kadi ko kalto yaata ceerno Bocar ara ɓe jaada hajju makko mo yaari koyɗo ande ɓe gummi ɗo ko 1940 ɓe garti 42 kanko e ceerno Bocar jaadi laabi makko Fas Maroc ɗi kanko e ceerno Bocar jaada ceerno Bocar won taƴƴo meddaji Madina nanta meddaji Madina ɓe foccade ni ceerno Bocar taƴi ɗum ceerno Bocar kadi artirimo galle ɗo won ɗo kanko ceerno nde sincade galle makko dow hayre wonno nde ceerno Bocar yimo ala ceerno an ɗo wona place ma an ko ɗo koɗata on noon woni Giroyero Giroyero woni funnangue Madina ceerno Bocar o wanno ɗon mbimami worgo Madina ko Misra Misra wonno ɗon ko ceerno Darame o meɗiya toon ceerno Darame rewo Madina nata on Darussalami nata on Cham Darussalam waɗi ɗon ko biteɗo ceerno Jolfo Jolfo ferno ari Madina o siñtani ɗum Darussalam Cham mi yejjiti mo wanno ɗo no kono koye mamiraɓe ceerno Abdoul Hayy en Abdoul Hayy Dial ceerno Abdoul Hayy yum makko ɗon jeeya Cham i joni noon ceerno yiirimi fof te o yi feroɓe ne gara bangiyo bang kadi ko senare e laaɓal e sunna o wi o ko Izzuddin saabi diine ona mankano waaɓe ni woni ceerno wi mabahas fi talqibihi bi Izzuddin اعلم أن لهذا اللقب سببا وحقيقة en gari e nokku aɗa yiiloɗo bittata sowirede mo kanko alhaji ali Izzuddin o wi mawnat e keɗiɗo noon wiyeede diine teddirimo kono ceerno wi ilam andu
anna li hada laqabi na woodani nde ɗo soowore sababan wa haqiqatan na jogii sababu na jogii haqiqa na jogii ko woni sababu haa mbimi diina teddirimo kadi ko haqiqa ko goonga kalmi ko waɗi goonga Allah bal huma sababani wa haqiqatani o wi accubom woni goongaji ɗiɗi woni sababuji ɗiɗi ɗo mbiɗen ko sababu e haqiqa ɗo ɗum woni sababu e haqiqa ɗo ko ɗo woni sababuji ɗiɗi ko ɗo woni kadi haqiqaji ɗiɗi o wi mbiɗa andi noon ha joni e famani o wi kono noon ha ana ndani min Mouhammad Saïd ufiduka huma mboɗo naftumaɗi ha paama mi haalanma sababu o mi haalanma haqiqa o na jogii sababu ko coori mom Izzuddin taw kadi ko goonga kalmi wona yiddam tan pour ko ceernam tan mboɗo haala ceernam nangam e nangam wona yidde nde hannde ala ko goonga ufiduka huma mami nafti sababu e haqiqa o litakuna mele laatoɗa an keɗiɗo walla janngowo ala khibratin e humpito sabi neɗɗo na yiɗe humpitade mbawa dañde hen humpito ceerno wi li anna sam'a rubbama yamujju ma la ya'rifu lahu sababan wal qalbu yunkiru ma lam yafham lahu haqiqatan ceerno wi heewi nanɗe ɗo gukkiti ko ɗe ganda sababu heewi ko keɗotoɗa tan so keɗiɗa ko tan mbasa gonɗi ɗum wasanade eno furuma nanɗi heewi ko nanɗe wukkiti nana kombuɗi walla nana tarih walla nana qissa tan nanɗe ɗe gukkita iso wukkiti noon natani nofuru andi kam jogorani nadde e ɓerde ay no hunu ko nefirta ni nofuru ko noon nefirta wonko ñamata tan nefa ɓerde ma ƴeefa tuuta nofuru ne kadi ko noon sabi mboɗo andi ma won nanɗo wiyeede diina teddiri alhaji ali tan nofuru makko no wiye hehe wonay fiɗɗude nofuru o wi haade mboɗo andi ko noon noon mi haalnuma dalilam ma lam yarif lahu sababan o wi wal qalbu ɗum ko nanɗe nanɗe kala ko alanaɗe sababu ɗe gukkitata e tuttat ɗum wal qalbu ɓerde ne yunkiru yedda ma lam yafham lahu haqiqatan ɓerde kala ko yenanaka heewi ko yeddude sabu ɓerde koko laaɓi tan jaɓata heewi jabde kala ko naati e ɓerde taw ɓerde ko ɗum fiɓi ɗum gonɗini o wi mboɗo andi ɗum taade ko noon noon neɗɗo tagira wadde min kam mi haalnuma dalilam hadema ferguitoyade an keɗiɗo o walla an janngo deftere nde hadema ferguitade ganda komo gonga kalmi pour mi mbi diina teddiri ko alhaji ali tan kaala hen konnguli goɗɗi walla jogoɗa hen miijo wongo wonde a dañi ferguitere ɗum noon mi heɓɓitoma guila e joni waɗi kasrati jahlil insani khuliqa sa'ulan wali ghalabati ajzihi ju'ila sa'uman o nde tawno neɗɗo taga ko e majjere wali kasrati jahlil insani majjere neɗɗo heewde neɗɗo ko majji ɓuri heewde ko andi neɗɗo kala ko andi ko majji ko ɓuri heewde ceerno wi ko majjere makko heewde ko ɗum waɗi o taga kanko neɗɗo o woni namdotoɗo neɗɗo tagira e namdade no namdo tan no namdo te sa namdima hannde ha tama namdade janngo ni tan hande ma yiɗa fof o wi ko majjere heewde waɗi noon o wi ko sabi fooltade ronkere neɗɗo neɗɗo hewne wawa ko Allah woni bawɗo ronkere makko ɓuri jaalade e mbawka makko o wi ko ɗum waɗi o waɗa ko caftowo so tan o tampa o haasta hunde nde o safta ɗum o haasta sa yi aɗa jannga ɗo Qur'ana ha ɓoyata mbiya mi fofto way mi tampi walla jama to nanemi juulo yiɗo subaka tisbar o kam mi fofto ko ronkere a jogino doole a jogino hattan a saftata mi haasti hankkadi yaade jama mi tampi ceerno wi ko heewgol majjere neɗɗo o taga ko namdete jaltade ronkere makko o waɗa ko caftowo o wi min noon haade mboɗo andiri noon wadde neɗɗo o mi haalnamo dalilam
ceerno wi i'lam anna hadha sayyida izzaddini نعم alhaji ali lamma manna allahu alayhi bi ikhrajihi نعم min fana'il adami ila fina'il wujudi wa min daril barzakhi ila daril kasbi wal amali نعم wa hiya darus sunani wal milali نعم anbatahu allahu nabatan hasanan نعم وكفره بعنايته الربانية لأنه ولد رضي الله عنه نعم وتربى يتيما وغريبا لا عم ولا أخ سوى الرحم الذين هم نعم في دار الجاهلية لا كتاب ولا حكمة ولا سياسة نعم جنون شيرنا نان حال سبابه وبي أندو كي أودو كوهو نعم mo coowirmi wonde diine teddiri ɗum نعم woni izzuddini alhaji ali nde allah moƴƴanimo نعم yaltinimo e waasede addimo e woodede nde allah moƴƴi نعم ittimo e waasede o woodano nden o feeñano e aduna addimo e goodal o feeñi e aduna allah ittimo galle barzakh نعم addimo e galle paggitorɗo o ɓori aduna galle golle نعم ko nden ambatahu llahu nabatan hasana نعم nde allah ittimo e waasede addimo e goodal allah jogitanimo hoore mum نعم allah funnimo fuɗgol moƴƴol sa jabbiɗo ngesa ma so toɓi wonno jiirata tawɗo welti no fuɗiri ni نعم ambatahu llahu nabatan hasana hankan noon ande kadi puɗol yahata kono mawna yahata kono mawna woni ko allah jogiti gueɗe makko wa kafalahu allah nehirimo نعم bi inayatihi rabbaniya e kimmirgol mum e korsa mum alliyanke o ɗum allah nehirimo omo haalal ma alhaji ali ko alyatim نعم o anda bam makko ko allah nehimo nehirimo bi inayatihi e kimmirgol mum e korsa mum arrabbaniya alliyanke o ko allah nehirimo holko abdani mi wiide wonde ko allah nehimo li annahu wulida radiyallahu anhu sabi alhaji ali jibina wa tarabba o nehi yatiman ko alyatim o anda bam makko wa gariban ko tumaranke نعم o jibina ko leydi Guinée Bissau e wuro wiitengo nunkudu man sonna نعم nunkudu man sonna e nder Guinée Bissau ko tumaranke نعم addani mi wiide ko tumaranke bam makko ko arani نعم bam makko tan ari kanko alhaji ari bam makko tan ummi Fuuta ari o jibina ɗon wa tarabba yatiman wa gariban نعم ko alyatimi ko tumaranke ceerno wi la amma bappaño ala bam makko hi artani andaka no wuuri andaka koko maayi ko bayninoɗo tan ɗanngal ha joni humpitaka alhaali mum la amma wala akha نعم bappaño ala miñum bam makko la mawnum bam makko wala akha wala mawniraɗo mo jogino noon miñiraɗo mo jogino miñi ko mo jiidi may baba wiyete ko Alpha Mahmoud on e ceerno en gonduno ciloñ نعم Alpha Mahmoud e alhaji ali jiidi may baba kanko e ceerno en jangidanno نعم ceerno hamme baba tall kadi kanko o hoɗino toon ni sabi ko hon o retno ko caggal ɗum o artide e sohnajo o ga نعم wala mawniraɗo bappaño ala نعم siwa rahimi alladina hum fi daril jahiliyati نعم oyo so wona en ɗam woni dewol makko yu makko kam ko ɗon jeeya نعم oyo ko ɓen tan te on saaha نعم toon ko galle majjere diine heewani gandal kadi heewani defte ngala defte kewɗe ngala wala hikmata ñeeñal ala saki wiye wonde ko ɗum o nehori نعم ceerno no adda dalil ko mbimonde ko allah tan jogitani hoore mum ko allah nehimo oyi sabi defte on saaha keewani toon نعم majjere ɓurno jaltade toon kadi hikmaji wiyede wonde kaari ko hakim mbawɗo haalde haalaji cañiɗi نعم e ɗen gueɗe fof heewano wala siyasa kadi pinnal ala koye ɗum o feeñe aduna allah jogitanimo hoore mum sinno ko jibinanoɗo
e nokkuuji ɗi ganduɗa ko nokkuuji seeremɓe mawɓe anduɓe mawɓe oy ɗum kam hawnaki wiyete ko joomum ne hiima tan e needi ɓen ɗon mawniri noon kono peeñirɗo aduna e oɗo sifa te o wayno wayni ɗum addani mbi wiide ma en garoy heen fof joni noon ceerno wi walamma balaga ashuddahu irtagat nafsuhu l abiya wa saɗat himmatuhu l aliya ila ɗalabi rushdi nden hankadi o mawni lamma balaga ashuddahu omon mawna omon ƴafto suwa helli feeɗa tawde mon ƴafto seeɗa tan fittandu makko salindu koyera ndu fittandu ngabbi irtagat ngabbi nafsuhu fittandu makko al abiyatu salindu koyera e jaseela wasaɗat himmatuhu l aliya hankadi noon ɓamti jawli e himme makko towɗo o tawno ko joom himme ko joom fittandu ndu ganduɗa no hira no sali jaseela e koyera himme o ɓamtani fittandu ngabbani ila ɗalabi rusdi yiiloyade peewal ne hewo ala hay goto kanko tan e hoore makko fittandu makko salindu koyera ndu himme makko o ɗi gurtimo yo yiiloye peewal ni farahala o fokkiti yiiloyade peewal farahala wa nasala inda al kirami ndo yiiloyi peewal o jippi ko tedduɓe ɗum noon gila Guinée Bissau ga ha o yettoyi Ndiaye Kounda to Ali ibn Ismaila andi kanko ali jangguinannomo to Guinée Bissau to ko bamum ceerno Ibrahima Diallo ceerno Ibrahima Diallo bamum wiyete ko Mouhamadou Diallo ko on jangguinannomo bamum ceerno Ibrahima Diallo ne on ne ko Fuutanke on ne garɗo tan wiyama ko fulɓe jeeri won wiɓe noon fulɓe jeeri jolofɓe ummi toon tan himne ari Guinée Bissau jooɗi ɗon ceerno Ibrahima Diallo en peeñi tan e aduna ko on noon jangguinannomo o andi on ko jiyaɗo Allah moƴƴo pewɗo o ari on omo jangga wa aslama wajhahu lillahi wa ahsana fa sara azizan fi ddini o nawi hoore makko kanko yiɗi peewal o abbima moƴƴuɓe e tedduɓe joni noon o jebbili zati makko o totti ɗum Allah wa aslama wajhahu lillahi kaade goɗɗo ala hokki hoore makko Allah gila e cukagu kadi wa ahsana o moƴƴini ay ceerno winde o waɗi noon fa sara o wattini azizan fi ddini neɗɗo noon so ɓurani heɗade heɗagol ɗeɓat ha yawde famde ko ceerno haalata ɗo te ceerno kadi an sa woni paamowo bindi tan a famat ceerno mo yiɗi laɓɓinde yimɓeɓe yo laaɓe e jenande sababu ko wiiri Allah ji aldina teddiri ɗum ayi nde o jebbili zati makko kanko Allah jeyaali o totti zati makko Allah o fayi e moƴƴuɓe ɗon fa sara o wattidi azizan fi ddini ko sifaji tati ceerno haalata ɗo o wi Allah jeyaali adi wonde ko azizan fi ddini ɗon o adori ngoon felo omo teddi e diine e nder diine he e puɗe makko o yiɗi moƴƴere o yiɗi moƴƴuɓe hankadi omo e nder diine he joni noon no annama escalier ji ni ñande fof omo ɓeydo fimde makko limanagal makko omo ɓeydo to Allah on saaha sara azizan liddini eɗa ko fiddini ɗo ko azizan liddini o reftini hen fel ɗiɗaɓo ngo ko omo teddiri diine o o teddiri diine o o teddiri diine o tawno ko e diine he o woni omo rewa Allah omo laaɓi omo laɓɓini o teddiri diine o ha nde o yettoyi rommet
woni hankadi ko diine o teddirimo fof no mayen kalɗum o hucci e moƴƴuɓe o jebbili zati makko e Allah fa sara o wattini azizan omo teddi fi diini ay fii so ari tan ko nder diine he ɗon noon ko enda awaili mabadi i maqamil imani ko puɗe arwande felo limanagal no escalier ji ni no ceerno haalirta ni ɓe mbaɗa kono escalier ji jomum no ngabba walla no mbiyaten étage no jogui premier no jogui deuxiéme haɗo haɗoy ay ndo woni asisan fi diini oy ɗon ko e puɗe makko en kadi ko suka limanagal nan e ɓerde makko kono noon ko suka noon ko suka tan ɗo o ala taw almuɓɓe kadi o ɓendani taw ngol ɓendugol puɗe makko ay ɗon ceerno wi pour ha ɓuura famde bi taqdiri annahu ida ru'iya fil muslimin ayi oya mo wino asisan fiddini on fii o artiɗo fil muslimina fiddini fil muslimina ɗo mbimami wonde mo teddi e nder diine he ceerno pour ha paama e on sifa e on saaha nde o woni o jebbileni hoore makko Allah yiɗi moƴƴuɓe so yiyama taw jiiɗomo o ko julɗo so yitiri mum foyɓe makko tan yaizzu fil ayuni hanka fi o kadi artiɗo fil muslimina fil ayuni o tedda e gite yimɓe e on saaha ɗum nden o woni asisan fi diini ɓe pour ha paama so ari e julɓe so ɓen jiimo tan tawata komo teddi e gite mumen nde wonno ko ma gona e hunde nde ganda hunde nde wona mbiɗen so ari e julɓe o teddat gite maɓɓe ceerno wi wa huwa fi hada al maqami e ngoɗo felo noon law kharaja ila al kuffari al mu'anidina lam yalhazu lahu izzan so ari e julɓe tawata komo tedde guite mumen o wi sen koddiri kadi o ari ko e hefere sandalɓe ɓen jiyata e makko teddugal ndeke asisan fi diini ko gonɗo hen o a yiyani an tijjani yanki jiya tijjani yanki hoto ma tan beltoɗa kadi jiya oɗo tan ganda o wonko meeɗe lawol tijjani ye kono est ce que wahabiyanke ne yiya ɗum e makko yiyata koma gona e hunde he ganda ɗum jiya ɗon jiyaɗo Allah tan moƴƴo tan ganda o wonko jogui o won gueɗal ngal jogui to Allah kono goɗɗo o caliɗo ko woni on yiyata ɗum ɗon ko asisan fi diini ceerno pour ha ɓado haqqille ma ɗo arwande felo makko huccude e moƴƴere huccude yimɓe moƴƴuɓe oy ɗon kala julɗo jiiɗomo taw komo teddi e yitere mum mo wona julɗo noon keefeero oy on yiyata ngal teddugal tawno ko holla haɗa woni felo adiŋo ngo ceerno wi summa lam martaga o ngabbi gilande o ngabbi wa tadalla'a o sembini fil imani hanke ɗo mon ngabba no mbiya min escalier ji ɗi limanagal ngal no ɓeydo sembinde tiggol ngol no ɓeydo sembinde ay ɗon saara o wattindi asisan liddini to ko fiddini ɗo ko liddini to mbiɗen ko arwande felo o taaɓi tan escalier goto o woni asisan fiddini woni kala gonɗo e diine so yimo tan teddina ɗum joni noon sumbalam martaga o ɓeydima ngabbude escalier ji watta dalla a omon sembina sara o wattini asisan liddini ɗon ko omo teddiri diine o omo teddiri diine o ceerno wi ɓulna awalan asisan fi diine o yi gadi ɗen wiide komo teddi e nder diine wal ana joni ɓulna mbiɗen asisan liddini joni mbiɗen ko omo teddiri diine o ceerno wi aha kay wa huwa hina idin fi akhiri maqami l imani sabi hankadi oni ko e wattan felo limanagal sabi oni koye ngabbude
foono makko ma o haalni kadi dalil o pour so feeñi e julɓe walla so feeñi e heefereɓe holno wayata e maɓɓe nde woni asisan fiddini ɗon ko arwande felo nde woni asisan liddini wonde mo teddiri diine o ɗon ko fi akhiri maqamil imani hanke ɗo mon yettoyo to wattande mon yettoyo rommete i joni noon so yalti e feɗo limani tan hankadi ko mabda'i maqamil ihsani hankadi on o naati e feɗo l'ihsan ga kam o gayni iman o naati e l'ihsan te ko ɗe gueɗe tati ndendata e neɗɗo nde wiye ko juul islam iman ihsan waddinu zi salasu hus agwa urak joom ibnu ashir o ko noon wi o wi diine fecci ko pecce tati ɗen pecce tati ndendata wiye diine islamu imanu ihsanu joni ngoɗo felo kay o tacci ɗum mbiɗen aslama wajhahu lillahi wa ahsana felo l'islam ngo en kaali maqamil imani gonɗingol Allah ɗon ko hen kadi gasi naati ɓerde makko heɓidima joni heddi ko felo ihsan ihsan woni kala kaɗa waɗa taw aɗa yiya hen Allah wa amma l ihsanu fa qala man dara an ta'buda allaha ka annaka tarah in lam takun tarahu annahu yaraka ɗo joni omo teddiri diine o tawno omo e wattande felo limanagal o tacci felo l'islam o gayni o naati e felo liman hankadi omo wattana muɗum nde o naati e felo l'islam ɗon woni asisan fi dini o naati e felo liman o woni asisan liddini joni gon felo o gayni ɗum o fuɗɗima felo ihsan ngarɗinde golle moƴƴinde golle komo golla pop omo yiye hen Allah fof ko Allah waɗirte wa huwa fi hada al maqami o wi fof noon e oɗo maqama laysa lahu atba'un o ala almuɓɓe almuɓɓe garani taw ɗeɗo pelle ɗiɗi fof ɗo woni asisan fi dini e ɗo woni asisan liddini hay goto rewani makko taw hay goto rewani makko kanko tan e hoore makko omo hucce Allah omo laaɓi omo laɓɓiɗimo fewna kono hay goto rewani makko hay goto o noddani taw wadde o teddiri diine o ɗo joni wadde kanko teddiri diine o nde o dañoyi noon almuɓɓe no mbimami ni wiyama ujunnaji jeeɗi ɗo tuubni ɗumen taw jiiɗa e julɓe rewɓe makko e woni hen kadi diine o teddirima sabu fooɗani diine o ko ronkano o ɗo joni ko kalten ko pop laysa lahu atba'u o ala almuɓɓe ɗum waɗi o teddi e nder diine he o teddiri diine o o wi walakin law qaddarna annahu ata ila al kuffari o wi ay ɗo ɗo mbiɗen ko asisan liddini omo teddiri diine o ceerno wi sen koddiri o ari e heeferɓe almuanidina sandalɓe la azzazuhu maɓe teddinirmo li dinihi ha ganda asisan liddini omo teddiri diine o o wi ƴewde keefeero de mi wiyani julɗo goo fof Allah de ko keefeero candallo so ari e mum tan teddinanmo holko teddinirtamo li diine hisabi diine makko wadde asisan liddini o teddiri diine o ɗon ko diine o teddiri ceerno wi sen koddiri ewre heefereɓe ɓe teddiniramo diine makko kadi qaharan min hum ko yiiɗi añi maɓɓe kala keefeere mo huccodiri yiiɗi añi mum teddinan mo ceerno wi wa ma'ana ta'zizihim lahu ma'ana ko mbimi heeferɓe teddinan mo yiiɗi añi mumen ko annahum la yamɓutunahu abadan fi anfusihim walaw kanu yuqatilunahu o wi heeferɓe ɓe to nder ɓerɗe maɓɓe ɓe kuutakimo toon hay sinno peñje ɓe kaɓa e makko tande omo haɓatno e maɓɓe to Guinée Bissau hareji jamma e ñalawma to peñji omo haɓa e maɓɓe ko hareji tan kono to nder eɓe jaaɓi eɓe gandi gonga Allah o eɓe gandi ko tedduɗo eɓe gandi ko woni ko gonga ceerno wi ɗum addana mi wiide force ɓe teddinamo yiiɗi añi maɓɓe hay so ɓe peññini habde e makko kono so nder maɓɓe eɓe jaɓanimo ndeke ɗo ko diine o ayi sabi ɓe teddinirimo ko le diine ɓe jiirimo senare ɓe jiirimo laaɓal
nde woni e fello l'islam ɗon o teddi ko fiddini nde woni e fello liman o teddiri liddini ɗon kanko teddiri diine o ceerno wi summa lamma shariba wartawa fi maqami l ihsani sara izza dini ceerno wi nde o yari ha o ɗomɗiti e felo ihsan woni hankadi o yettima Allah gueɗe makko fof ko Allah kala ko wona Allah ko mere kala ko omo waɗa omo tesko hen mo yi hen Allah nde o yetti gon felo ko ɗon sara o wattidi izza dini wonde dina teddirimo ko ɗon noon almuɓe notiti ni haade o noddi noon o notama omo fewna yimɓe andi kay dina o dañi sago mum dina weltima sara izza dini ndeke ko inɗe tati ceerno innimo azizan fi dini azizan liddini hatta sara izza dini holko woni sara izza dini ceerno wi ey sara dinu azizan li ajlihi ceerno haali ko haalaji nan ɗo windi o wi ey mana o ko sara dinu diine wattidi azizan na teddiri li ajlihi sabi alhaji ali diine o teddirimo sabi ko wasano toon ko pop dañama te ko sababide makko o wi min haysu law qaddarna o wi e nokku so en eɓɓi wonde o yeehi e heefereɓe pour noddoyde ɓe ida ra'ahu man kana usima lahu shay'un min hadhihi al-izzati la budda an yastaslima ceerno sen jeɓɓi tan pour dalila mo wonde diina o teddirimo ceeri mbaɗen appa pare tan so yeehi e heeferɓe o wi so yiimo kala mo Allah fecci hunde e ngal teddugal woni izzatu o andi mbiɗen izzu dine ko teddugal diina te teddugal wodani ko Allah o wi kala mo Allah feccen teddugal hay soko keferode o wi on wawa ɓoccitade jaɓat Allah tan la budda an yastati mo jebbilto so yi alhaji ali taga tan izzatu o hay so seeɗa na e makko la yagdiru on o hattanta an yasbira anhu nde o muñata ga alhaji ali o wawa is sabi kana ma'muran hankadi alhaji ali yamirama bil inzari jertinde wa du'a e noddude ilallahi woni ko ɗo fuɗɗi dañde almum teso mo nodda ko fof noddata julɓe ɓe ngare peron laaɓon laɓɓi noon oɗon heeferɓe ɓe ko ngare jaaɓe Allah o wi keferode taada tan teddugal ngal na e makko so yi alhaji ali ala no waɗi wadde mbiɗen fodde ujunnaje jeeɗiɗo naati e l'islam ɓen ko feccaɓe nden ɗon moƴƴere oy ko ɗum addani mi wiide noon wadde diine o kayum ne teddirimo waɗi ko teddirde diine o diine o kayum ne yoɓimo o wi on kefere wawa ɓoccitade jebbilto tan jaɓa saabi hankkadi alhaji ali yettima e nokku o dañi yamirore immino to nelaɗo sa sallam ha yetti less bil inzari wa du'ai ilallahi ceerno wi wali hada sababu ko oɗo sababu ɗum de woni sababu laqqabtuhu cowirmomi bi izzi dini ɗum de woni sababu cowirmomi wonde diine o teddirimo o wi fa innahu muɗabiqun lahu sabi omo ommodiri e inna de izzu dini o kadi wayliqu bihi inna nde ne hande makko so wonata komo andamo na ommodiri e makko tene kay omo hande e wiyede izzu dini wona ceerno winoma mi wimo wonde diina teddirimo oy kon noon nde wonno yimɓe ne jogo sikkitare e miijoji no fursa ha wonko nanata ronka famde wukkita ɓerde wonko yeddata oy paama noon min ko cowirmomi izzu dini ko so wornene jogui sababu ne jogui haqiqa sababu o haali ɗum joni heddi ko haqiqa o ne jogui sababu ne jogui haqiqa ha o ala boom ko sababuji ɗiɗi e haqiqaji ɗiɗi sabi sababu o e haqiqa o rendi woni sababuji ɗiɗi haqiqa o e sababu o rendi woni haqiqaji ɗiɗi
en kaaɗi sababu نعم wa amma haqiqatu zalika tawi ko haqiqa ko mbirumomi izzuddini نعم o wi fal ta'lam andu fama noon ko haala ceerno en wona hay bandaji makko sa heɗoto ɗo hatan pa famata so naati ɗo ko faati alliyankagal wona neɗɗo fof famata ɗum ceerno wi fal ta'lam andu نعم anna al izzata lillahi wahdahu teddungal ko Allah tan wodani teddoto noon kala mo fecci teddungal tedda min noon mi wi alhaji ali izzuddini kono on ɗon izzu on izzatu ko Allah tan wodani la sharika lahu نعم dendidiɗo alanamo kanko Allah sabi ko qala ta'ala falillahi l'izzatu jami'an teddungal e polgu ko Allah tan wodani o ɗum woni ko to suratu fadir نعم aya 10 oɗo aya toon falillahi l'izzatu jami'an Allah wodani teddungal ceerno yiba hada نعم qabla khalqil khalqi qabla la qabla wa hina la hina wa munzu la munzu wa iz la iz wa dahr la dahr illa al hayyul azaliyyu alladhi huwa ad-da'im Allahu akbar wi nde wodani Allah teddungal e polgu ko adi tagede tagore nde nde fa lillahi al-izzat dum ko adi de tagore nde tagete o wiina adi ko adi mbiyeten wonɗon adi ko na adi kala hunde qabla na adi gila ko adi tagaka gila ko adi wodani wodani Allah teddungal ko adi tagore nde gila ko adi hunde adi nde wa hina la hina nde wodani mo teddungal ko saha mo saha ala munzu la munzu ko gila wodani Allah teddungal ko gila taw gila ala wa izla iz nde wodani Allah teddungal ko tuma mo tuma ala wodani mo teddungal e zamanu mo zamanu ala ne ko de ko Allah tan jeyi teddungal sona mo fecci hen hay hunde ala ko wodi illa al hayyul asaliyu sona Allah guurdo Allah keddotodo mo ganduɗa kam tan won duumotoɗo Allah mo ala to fuɗɗi mo ala to haaɗi wa fi dhalika koye ɗum kana Allah laati kanzan lam yu'raf walahi kanzan lam yu'raf fa ahabba an yu'rafa fa khalaqa al khalqa fa ta'arrafa ilayhim fa bihi arafuhu nde wodani mo ngal ɗo teddungal ngal kalɗen koko adi tagore nde ko adi kala hunde ko adi nden saha ala zamanu ala mbiten gila ala ko mbiten adi ko adi ala o wi ko nden noon Allah woni kanzan lam yu'raf o woni ngalu ngu andaka o yiɗi andede kanko Allah o tagi tagore nde o andiniɓe ɓe gandimo e on saha hay hunde wodani Allah wi woni ngalu ngu andaka ngalu suuɗingu eyi ha saha noon o yiɗi andede o tagi tagore nde kanko andiniɓe o andiniɓe hoore makko fata'arrafa ilayhim fa bihi arfu ɓe gandi Allah kono ko Allah andiriɓe hoore mum joni noon wa hada ta'arruf ngol ɗo gandikinagol ngol Allah andini jiyaɓe mum huwa ismul izzati ko ɗum woni peccugol teddungal ngal so Allah tagima andinima hoore mum o teddinima dañi teddungal kono teddungal ngal kanko tan jeyino joni noon o fecci ismul izzati wa hada ta'arruf ngol ɗo gandikinagol ngol Allah andini jiyaɓe mum ɗum woni feccede teddungal joni noon wa hina razaqana ghanimatal izzati far rasulu sallallahu alayhi wa sallam huwa alqasimu ala wafqi qada'ihi wa qadarihi nde Allah arziqini en ngal ɗo jangal teddungal Allah andi kinima en hoore mum en dañi ngal teddungal nawayno o fecci en o hokki en
kono noon ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam نعم ko o woni peccoowo teddungal ngal eno Allah ñaawiri ni eno Allah hoddiriri ni وبي فهذه العزة عبارة عن الإيمان بالله نعم مع الكمالات الإلهية والأنوار الربانية وبي قال دو تدنغال نون نعم عزة مكالتنو وبي هاجن فكير ترانكو لي مناغل سالسا جوغي ما الإيمان بالله تن الله تدنيم أدني عزته أوني عزيز أوني تدن عن الإيمان بالله تدنغال فكير ko gonɗingol Allah ma al kamalati wondude e timmale al ilahiyati alliyankoje wal anwar ar rabbaniya e annoraji alliyankoje wana Allah yiɗi andede caggal nde woni ngal suuɗingu o tagi tagore nde kanko andiniɓe ɓe gandimo ceerno wi wakta idin wannasu wakta idin ala salasi dawaif o wi yimɓe ɓe noon ñande heen ko pelle tati nde teddugal ngal ari nelaɗo woni peccoowo o wi yimɓe ɓe ko pelle tati omo haalanmaɓe fedde fedde addaifatul ula fedde adina nde alimu wujudal maqsumi wama huwa وسعوا في طلبه وهذه الطائفة بنفسها منقسمة على ثلاث فرق فرقة منهم يعلمونها على حق اليقين ومنهم من على عين اليقين ومنهم من على علم اليقين يبكي كو فecce fedde adina nde o wi ɓen na gandi won ko fecca ɓen kam na gandi ha wodi ko fecca kadi ɓe gandi ko fecca ko won ko fecca ko de ɓe gandi ɗum wujudal maqsumi wa ma huwa wodi de ko fecca ko kadi ɓe gandi ko nangamo nden fedde andi wana wasa'u ɓe jehi noon fi dalabihi e yiiloyaade ɗum fedde de ummi e yiiloyaade fo de ko teddugal ngal o haala ɓe ummi e yiiloyaade ɗum no eɗen ni eɗen gandi won ko fecca ko kadi eɗen gandi ɗum papare hami wonde eɗen gandi tijjaniye ko feccere mawde tan ummoɗa noon jiiloyoɗa ceerno mo janoɗa hokkuma lawol tijjaniye sabi aɗa andi e ɓernde ma aɗa andi aɗa fiɓe aɗa gomɗini kadi no jaranma kala hunde ɓe gandi te ɓe gummima eɓen jiiloyo ko fecca ko wa hadihi ɗa'ifatu bi nafsiha wona mbiɗen pelle ɗe ko tati nde ɗo fedde adine kayre e hoore mayre ene pecci pecce tati nde fedde no mbiɗen ɓe gandi won ko fecca ko kadi ɓe gandi holi kañum kamɓe ɗe pecci pecce tati hen feccere wotere eɓe gandi ko fecca ko ɓe gandiri ɗum ko haqqul yaqin yenanede ɓe gandi no woodi woɓɓe ɓe woni hen fedde wotere woɓɓe ko pawi hen guite mumen ji o kam kono gonɗini kono yiyani oɗo noon fawi hen yitere mum wona ɓe gonni ɗiɗo oɗo noon ko ilmul yaqin o kam ari hen ha fawi hen junggom yitere mum fawi hen junggom andi yimɓe ko noon tan mbayata ganda hunde e ilmul yaqin walla aynul yaqin walla ilmul yaqin ɓe gummima yiiloyade ko fecca ko jaraniɓe yiiloyade teddugal ngal fof noon ceerno haalantuma ko haqiqatu o caggal nde o haali sababu o waɗɗa ifatu saniyatu fedde ɗimmere nde taade pelle ɗe ko tati ɓen alimu wujudal maqsum walam yahtafilu bihi ɓen kay gandi won ko fecca kono noon ɓe gondaka ɓe bittani andi won waɓe noon jiyaɗo yimɓe ganda ɓe he ɓeyde wonko dañi kono noon haajuma an ala hen ɓe gondaka walam yadlubuhu ɓe jiilaki
wata yejjide fedde adina nde ɓe gandi wonko fecca ko kadi ko nanggam o ɓe gummi kadi ɓe jiiloyi nde ɓe jiiloyi ɓe hen dañi hen haqqul yaqini ɓe hen ko aynul yaqini ɓe hen ko ilmul yaqini fedde ɗimmene nde andi wonko fecca kono haaju mum ala hen sama fou ɗum wona woni yiyoɓe ɗo ceerno taw gondaka ni darata ni hay duwawu ñagatako saka noon alaɓi wonde nangga tijjede walla ne jebbilo te omo andi wonko won ɗon omo andi ɗum ko hunde won ɗo kono noon taw haaju makko ala hen o yi fali zalika lam yajiduhu eɓe gandi kono haɗa ɓe dartani wadde ɓe dañani o yi ko ɓen noon ciforte fasiqagal walla naafiqagal o yi ɓe gona heferɓe ɗe koɓe julɓe ɓe mbi kono haade ɓe jiiloyaki koɓe fasiqeɓe walla koɓe naafiqeɓe ko ceerno haali wa hum ashabul fisqil mubin fasiqagal peñgal wanni faaqil halis naafiqagal labgal alladina yukhalladuna fi nnari ka khuludil kufari haala ceerno ɓe nanne jeygue no hefere ɓe nandirte jeygue ni sabi a woni holla haɗa ayi moƴƴere kadi aɗa andi kono mbiyami wondaka sinno andano ɓum oɗa andi yiilima dañi oɗo andi yiiloyaki dañani joni noon tataɓo wassalisatu fedde tataɓire de ɓen lam yashuru bi wujudil maksum ɓen kam ni ganda wonko fecca ɓen kam ganda ɓe gandi jiiloyima keeɓi nde ɓe jiiloyi kadi ɓe pecci ko pecce tati ɓe hen dañi hen aynul yaqin ɓe hen ko haqqul yaqin ɓe hen ko ilmul yaqin ɓen goni julɓe ɓen goni malaɓe ko ɓen goni dañoɓe ɓe hen gandi wonko fecca kono ɓe jiiloyaki sama fou ko ɓen goni naafiqeɓe e fasiqeɓe oye ɓeɗo ni ganda wonko fecca ganda lam yashuru bi wujudi wodede almaksumi ko fecca ko wa hum fi gayyihim yamahun ɓe woni ɓe Allah wi eɓe ndengguina e majjireji mabɓe wa humul kuffaru ay ɓe goni hefere joni noon ceerno wi wa tilkal firaqu salasatu o wi pelle tati almutafarri'atu ɓe ganduɗa no salti anil wahidati ga fedde wotere nde pelle tati ɗe kalɗen ɗe te fof ko fedde wotere nde tan pecci pecce tati e ilmul yaqin haqqul yaqin e aynul yaqin ɓen ceerno haalata wona ko ɓen goni julɓe ɓe ɓen gandi wonko fecca te ɓe jiiloyima ɗum ɓe hen jiitiri aynul yaqin ɓe hen jiitiri ilmul yaqin ɓe hen jiitiri haqqul yaqin ceerno wi ay ɗeɗo pelle kullun minhum kala goto e mabɓe wajada min al izzati dañi e teddugal qadra zannihi billahi ɓe goni julɓe ɓe goto fof ko fodde sikke mum e Allah fodde gendugel mum sabi ko li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani ɓe mbi moƴƴere ko kala garnaniɗo ɓe gadda koppuji ɓe gadda panuji ɓe gadda barille ɓe gadda potuji ɓe gadda kason ataya li kulli muta'arridin goto fof kala ko gadduɗa ko ɗum o wi kono kala goto kay dañi fodde sikke mum e Allah lima fil hadisil qudsi sabi ari hadisul qudsi Allah wi ana inda honni abdi bi min mboɗɗo jiyaɗo mi sikkimi ɗo ɗum waɗi so tawi tan aɗa sikki wonde a heɓat ha heeɓa gadduɗa barigal ɗum keɓata barigal ngal ƴoogue ha heewa kono an piɓɗa e Allah ko fodde potiyel loonde walla kasel ataye Allah hokkuma ɗum waɗi neɗɗo yo jogo timde mawde neɗɗo yo jogo himme yo wallahi ceerno wi fa minhum manin gamasa fil izzati wona o haalima teddugal ngal ari kadi rewi ko e juuɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o haalima noon gila to asal ko Allah tan herorino ngal teddugal tagore tagaka qablu ala hiinu ala munzu ala dahru ala ha ndo yiɗi andede kanko ceerno kanko Allah ceerno wi wonde nde Allah yiɗi andede tagui tagore nde o andiniɓe on saaha o fecciɓe teddugal ngal ha ganda noon adroto feccade hen ko nulaɓe Allah e annabaɓe Allah ɗum ceerno haalata ɗo joni wonɓe ganduɗa pecca ko maaje kisa ha jooli hen wonɓe ganduɗa ko panuji wonɓe ganduɗa ko barille fa minhum manin gamasa
nde feccere nde ari yiiloyiɓe ha jiitiɓe na heen ɓe ganduɗa muhi fil izzati ɓen kam ko maaje pecca hatta lam yabqa lahu baqiyatun illa wa hiya munghamisatun fiha woni hay hunde ala ko heddi on jeeyaɗo Allah fof makko muhi ha hunde yiyata e makko boowal o wiima hada rahdu rusuli wal anbiya ɓen goni fedde annabaɓe e nulaɓe Allah alayhimussalatu wassalam wal aqdam e ɓuɗbuji ko wayno Cheikh Tidiane en ɓenno ko enen feccere jeeya nde wonno goto fof ko fodde sikke mum e Allah nde wonno ɓeɗon jogui sikke mawɗo ɗum waɗi kamɓe kam ɓe peccaki so haaɓe jooli ko mbiten gueej ko maayo gueej ɗum ɓe pecca hen hankkadi noon ceerno wi ala ihtilafi maratibihim ko luutodirgol martabaji mabɓe wa masaqatihim e meeɗirɗe mabɓe goto fof e fodde martaba mum e goto fof ko meeɗata kono kam yoolade ɗe kay kamɓe fof ɓe joolima e ngal ɗon teddugal ceerno wi wa yarisuhum as-siddiquna gonɗuɓe gonɗinɓe noon ne dontaɓe e ɗum ɓenne ko enen feccere dañata wa kullu da'in min du'ati l umami kala noddowo e leƴƴi ɗi taw noddata ko faade e Allah ronti hen ata jaali ɗon ko hen jeeya o wi wa illam yudriki zali'u sha'wa dali' ɗum ko tinnol arabeɓe e ngol to maqamatul hariri laƴowu puccu laƴowu wawa heftade puccu sembin puccu sembingu daɗata oye gonga en mbawa heftade nulaɓe annabaɓe kono kam no way fof en jeeyama hen laƴowu heftata ko sembingu de eyyi kono kam na eto waliyaɓe mbawa heftade nulaɓeɓe kono ɓe dontiɓe kamɓene koye muɗɓe heɓe jeeya wa baqiyatul maratibi liman adahum hankadi martabaji keddiɗi ɗi o wi koko wona annabaɓe nulaɓe Allah ko wona qudbuji ɗi kono kam ko minal muhsinin ko moƴƴinanɓe koye mumen wal mu'minina wal muslimina pecce tati diine ɗe fo ari ɗo muhsinina woni ihsan mu'minina woni iman muslimina woni l'islam andi l'islam ko a haalat konngol ngol ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah juula kajja gaska koora ɗum wiyete l'islam imanu noon ko jazmun bil ilahi wal kutub piɓa Allah piɓa defte Allah ɗe piɓa malaikaji ɗi jeygol no woodi aljanna no woodi siraɗi no woodi peesirgal no woodi sa ɓenniɗon nde gara ihsan won hankkadi kala ko mbaɗata aɗa yi hen Allah wa amma l'ihsanu fa qala man dara an ta'budallaha ka annaka tara feccere nde ɗo en kaali yaade ha muuta ko nulaɓe annabaɓe tawno jikki mabɓe Allah no mawni mbaɗi ɓe dañi ko heewi kisa haaɓe jooli hen o wi ko heddi ko noon hankkadi ko muhsinina en mu'minina en muslimina en paamano muslimina mu'minina ɓuuri mu'minina kadi ko muslimina en ɓuuri na jogui muslimina en meeɓe kono wona mu'minina en kala gonɗo muminu ko muslimu na jogui mu'minina en kono wona muhsinina en kono kala gonɗo muhsinu ko mu'minu ko heewi e men ko mu'minina kono wona muhsinina eɗen gonɗini Allah eɗen jaɓi Allah kono noon kala ko mbaɗata aɗiya ɗon Allah andi weeɓani weeɓanani en ɓe mbiɗen hankini sa habbiri ha Allahu akbar seeɗano ko ɗon fannoma seeɗani fanma tan ko ha mbiya Allahu akbar hankkadi miijoji gara e ma e nder julde he ko adine salminte taw a calculi ko calculannoɗa fof taw waɗi programme ma somi salmini mboɗo e nanggamo mi yaha to mi yahaga andi o kam tawnani Allah wiyete o muhsin noon komo ganduɗa so darima tan hay hunde yiyata so wona Allah ɗum andi weeɓani joni noon annabaɓe kam peccima ha timmi ha ɓe joolima oye pecce keddiɗe ɗe ko muhsinina en muslimina en mu'minina en ceerno wi fali inghimasi du'ati fi hadhihi al-izzati hatta sarat kullu sha'ratin minhum tahinnu ila al-hadrati fali inghimasi الدعاة في هذه العزة حتى صارت كل شعرة منهم تحن إلى الحضرة خلفهم ربهم على سائر خلقه الدعاة نودو بفادي الله بي وبيكو مدة بينغال دو تدوغال سبي ون فكر مبي فكاكو مايو هابي جولي هن مدة بينغال دو تدوغال ها وني بوم هاي ليبول إبالي مبي هاي سوكو ليبول
na yiɗa hadara Allah hankkadi ko ɗo Allah ɗo tan ɓe ngoni ko ɗo Allah ɗo tan mi haala par leeɓol ngol ƴeftuɗa e maɓɓe pop ta hinnu na ñuuña na yeewna na oñano ilal hadrati ko sabi ɗum khallafahum rabbuhum nde ɓe jotti o martaba woni hay leeɓi maɓɓe ɗi na goñano hadara Allah ko ɗum waɗi khallafahum rabbuhum Allah lomtini ɓe e dendagal tagore muɗum woni ko jiita seere ɓe ne jahana nodde yimɓe ɓe na pewna ɓe ne mbatta ɓe laabi ɗum waɗi Allah lomtini ɓe ga leydi ga ɓe lomti ko Allah yaf'aluna af'alahu wa ya'muruna bi awamirihi ɓe gollata ga ko golle ɗe Allah yamiri ɓe ɓe jamira yimɓe ɓe ko Allah yamiri ɓe jamiri yimɓe ɓe yaqulu tabaraka wa ta'ala fil hadisil qudsi e hadisul qudsi sanani hadisul qudsi tan woni yewtere nde Allah haaldi ene laaɗo direct taw Jibril lombaki ɗon kamɓe tan kaldi Allah wine laaɗo sallallahu alaihi wasallam la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntuhu o wi jiyaɗam seerata na ɓadro kam nafilaji hami yiɗamo sabi nafila ko ɓeydare ɗum firi nafila ko buuña Allah yamirma tan ko farillaji ɗi waktuji joyi ɗi kono fawde hen nafilaji ɗum koye sumgo ma ko ɗum noon woni bénéfice o wa yahfazu l mafruda ra'sal mali wan nafla ribhahu nafila woni bénéfice Allah wi nelaɗo ay jiyaɓe Allah ɓe ɓe ceerata e ɓadro kam nafilaji hami yiɗa jomum somi yiɗimo noon mi wontamo han ganda holko woni yettade Allah ko a laɓɓinat tan gona naflowo nafila juulu nafila zicru hay zicruji fof ko nafilaji Allah wi hami yiɗamo somi yiɗimo noon mi wontamo o firlito e kala no yiɗiri o firlito e aduna he kala no yiɗiri sabi hankkadi ko Allah won ɗon Allah yimi wontamo o jogo tasarrufat ɗum fof ma en garoy hen sabi alhaji aali Allah ne feccunomo ɗum wawde firlitade tade ha en nani ceerno men oɗo Cheikhul Alhaji Amad Tidiane Ba o deƴƴata ceerno nde hooti hoore fonde ko Madina alhaji naɓe o waddanno wasifa te taw suwata o ferde nde ummi Madina alhaji o wayni ceerno hamme baba gantini o arti hoore fonde so ɓe juuli ɓe calmini wudre wasifa so wertama tan daaɗe ɓe garata he makko kisa o yalta o wirdira e maɓɓe ɗum ko tasarruf alhaji ali addimo haaɗo e Madina Gounass wona en ceftinande ceerno no haala ɗum nde addimo nde hollimo jamaka hollimo weynu kosobo hollimo ceekewi wimo ko ɗo oɗo tasarruf e gueɗe mbaɗe hono noon Allah wi somi yiiɗi jiyaɗo tan kuntumi wontamo hankkadi mi huñcanamo kala hunde o firlito e aduna he e kala no yiɗiri to hoore deftere to en kaali ɗum no ceerno wiyata Allah newnanimi nadde e lawol Cheikh Tidiane mo ganduɗa Allah ɗo hokkimo wawde firlitade wonɓe ga aduna ha e wonɓe barzakh ɗo hoore deftere ɗo ceerno haali ɗum to ɗum noon ko sifa Allah kuntuhu Allah yimi wontamo jiyaɗam he koye welɗumi tan laaɓa laɓɓina ɓadro kam nafilaji joni noon ceerno wi wali hadihi sayrurati ayi oyino ko hatta sara izza dini ɗum woni hatta sara o sara izza dini ha o wattini ko dina ne teddirimo oyi ko ngol ɗo battingol noon ngol o wattini dina teddirimo ɗo puɗe makko ko azizan fi dini ha o woni azizan li dini woni mo teddinire sabi diine o noddi o noota o dañi almuɓɓe woni hankkadi ko diine o ronkuno ko kanko waɗe wadde ɗum ceerno wi ko ɗum de woni sababu mbimomi izzuddin wali hadihi sayrurati ko ngol ɗo battingol allati itabartuha ngol teskimi ɗum e alhaji ali ɗum waɗi laqabtuhu coowirmomi bi izzuddin mbimi wonde diine teddirimo li annahum haazu li ingimasihim bi zawatihim fil izzati o wi sabi ɓe pandini alhaji ali eɓe o nehi o wi ɓe pandini mudde ɓe e zatiji maɓɓe e ngal ɗo teddugal ka annahum zawatul izz elle ko zatiji teddugal sa ƴeewiɓe wona kamɓe jiyata ko teddugal ngal jiyata ceerno wi wal izzu huwa dinu wa dinu huwa al izzu
teddugal woni diina woni teddugal ko gootum sa wi teddugal tan mbiɗa ko diina sa wi diina tan mbiɗa ko teddugal o wi wa hada min babi idafati l badi ila l kulli ɗum ko nahwiyankoye mbiyata noon ka anta ɓuula yedu zeydi o wiya tan kono mbiya junngo zeydu junngo samba walla junngo demba ko demba tan won ɗon demba yo junngo demba yo fof ko ɓanndu makko ndu tan sa wi diine a wi izu fof ko gootum ko hunde wotere nde won ɗon joni noon ceerno wi wala qadit tadahalaka hankadi feeƴanima assababu min de kulmi ko hadema ferguitade mbiya wonde min koye mi ɓurtini koye mbiya wonde alhaji aadi diina teddiri ɗum joni noon mi haalnima sababu mi haalnima ɗo pawimi mi haalnima sifa makko no fuɗɗori e oɗo l'islam e oɗo liman e oɗo ihsan ha mi yettanimama ɗo hankadi kam mataw laaɓanima ko woni sababu ha mbimomi izzuddini mataw kay wa zahrat laka feeñanima alhaqiqatu so mbinumama kono jogui sababu e haqiqa joni kam min kam mi haalnima kono mi haalandema dalilam ceerno wi in kunta kono ko sa laatima za fahamin ka joom faamu saɗa faama mataw a faami wa basiratin tawi ka joom jiiɗe ɓernde wa aqidatin tawi ka joom fimde ka piɓowo ko an jeeyi ɗum tan hen ka joom faamu ka paamowo ka joom jiiɗe ɓernde ka joom fimde o a yi dalil labɗo ko an naftorto wa illa sa wi noon ha joni a famani te haalakade kam o junnima hen no fewi sabi ko puɗɗiren hijra to soda en meeɗa janngude kon ɗum ɗo hewde ceerno so tawi noon mbiɗa a famani walla ko kalmi ko gonɗani fa in majja sam'uka so nanɗe ma gukkiti haga ɗum ɗo ha joni natani nofru ma kono noon juhudan ko jeddugol ka jedduɗo alhaji ari ha daari hen diina teddiramo o ha daari hen ka jedduɗo wa inadan walla ko candallagal ma ceerno wi ey fa innaka nden noon an mimman fi adanihim waqru ɓe Allah wino hefere ɓe o wino nayi noppi maɓɓe paaɗugol ɓe nanata ko hen jeyɗa kono tawi ka paamowo joom jiiɗe ɓernde joom fimde a faami naftoroɗa so tawi noon nanɗe ma gukkiti ha joni natani nofru ma saabi jeddugol ma e candallagal ma o wi koye ɓe jeyɗa ɓe ganduɗa ne e noppi mumen nanɗe mumen paaɗugol ceerno wi wa yukhafu aleyka aɗa hulana noon an jeddowo aɗa hulana noon an yusibaka mislu ma asaba alladina zalamu anfusahum nde jogori hebdema ko hebno ɓe toñnoɓe koye mumen ha lebta waliyaɓe Allah jeddatake ceerno wi rasakana llahu taslima yo Allah arsiqin en jabde golle Allah ko Allah golliri ni Allah hokki Allah jeeyani ɗum ɗon o wi Allah arsiqin en jabde golle Allah yo Allah arsiqin en wal inqiyade e ɗoftade wal qabula e jaɓande ay li ahlillahi yimɓe Allah ceerno wi ni yo Allah arsiqin en jebbilanade yimɓe Allah e jaɓande yimɓe Allah e ɗoftade yimɓe Allah amina ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatiha salatul fatiha lillahi rabbil alamin yalla jaɓanen